Albabul khamisu ashar, dambugal 15ɓal ngal, fil muhafaza, ko yewtugol en fii reenagol alal a'mali, hoore golleeli moƴƴi ɗin. Reeno moƴƴa, huwa ko moƴƴi, acca ko boni. Qala Allahu ta'ala, Alla daali, alam ya'dani, ene newanaaki, duŋinanaaki, lilladina, ɓe, amanu, an takhsha, nde yankinoto, qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala, e sabu ko ko jippi, min al haqq. Wala yakunu, si ɓe jaɓi wota ɓe wa'ude, kalladina, wano ɓen, utul kitaba, okkanooɓe defte, min qabil, fa tala alayhimul amadu, ɓe wuuri haa ngurndan ɗan juuti e hoore maɓɓe, fa kasat qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen yoori. Wa qala ta'ala, wa qaffayna, min lontini, bi Isa ibni Maryam, wa ataynahu al injil, wa ja'alna fi qulubi alladhina taba'uhu ra'fatan, yurmeende, wa rahmatan, e yurmeende, wa rahbaniyatan, e karama ko yaagal, e dewal, e tinnaare, ibtada'uha, ngal ɓe fuɗɗani hoore maɓɓe, ɓe sincani hoore maɓɓe. Ayi, sa reenaaki e dewal ngal, yahay haa ɓeydita goɗɗum ɗon. Allah daali ngal dewal ngal ɓe kereyi ɗon, ngal ɓe fuɗɗiti ɗon, ma katabnaha alayhim, na menen farli ngal e hoore maɓɓe. Ko kamɓe sincani hoore maɓɓe. Kamɓe kadi ɓe farlira ɗum e hoore maɓɓe, illa ibtigha ridwanillahi, so wonaa ɗaɓɓugol yarluye Allah on. Kono, wa ma ra'awha, ɓe aynaali ngal haqqa ri'ayatiha, no ngal haana aynireede non. Kono, hay fii ko ɗaɓɓugol welo e Allah on ɓe keriyiri, ma dama ko kamɓe kereni hoore maɓɓe, haray ɗon baraaji alaa. Wa qala ta'ala, Allah daali, wala takunu kallati naqadat ghazlaha, wa on firtuɗo murɗi makko ɗin min ba'di quwwatin, ɓaawo ɗi mooraama, ɗi tiiɗinaama, ankasan, hattirde e firtugol. Wa qala ta'ala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Wa amma al ahadith, amma hadith e jeɗen, fa minha, no e majji hadith Aisha. Wa kana, laati, ahabbu din, ko ɓura yiɗeede e diina kan fow, ilahi, ka makko, Nelaaɗo maaki, ma dawama sahibuhu alayhi, kon ko jummun duumi en. Wa qad sabaqa fil babi, feƴƴino e ngala dambugal, qablahu, e aditingal oɗo, ngal ɗo dambugal. Wa an Umar bun al-Khattabi radiyallahu anhu, qala, maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, man nama, kala ɗaaniɗo, an hizbihi, e fii ga e hizbi mo duwano juulude jemma, ma janngude, min al-layli, jemma, o ɗaani, o ronki waɗude, aw an shay'in, ma kala huunde, minhu, immorde e jemma on, ko wowno juulude, ma o jannga, ma o jooɗo, o waɗa adkar. Fa qara'ahu, yo janngu ɗum, ma bayna salatil fajri wa salati zuhur, hakkunde subaka on e fana on. Leer nde o immi o, yo juulu subaka, o waɗa. Kutiba lahu, windante mo baraaji, ka annama qara'ahu min al-layl. A sikkay o waɗuno ɗum ila jemma. Kala ko duwaɗa waɗde jemma, ɗoyngol ngol fooluma haa weeti, a waɗaali, immo juula subaka on, waɗa ka ñalorma ɗon, a yoɓete, wasi ko jemma waɗano ɗon. Ɓikkere problème o alaa ka diina. Rawahu Muslim. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, qala, wi, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maakani lan, ya Abdallah, la takun, wota wa'u, mithla fulani, sifa kaari. Ko fii honno? Kana, kaari laatike, yaqumu layla, mo immotono jemma juula, fa taraka, kono acciti, qiyamal layli, juulugol jemma. Muttafaqun alayh. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, ɓe maaki, kana, laatike, Rasulullah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, idha fatatu, si fuutoriiɓe, as-salatu min al-layli, julde jemma, min waja'in, sabu muuseendi, aw ghayrihi, ma tana ɗum wano ronkere, ma ŋoŋre tiiɗunde, salla, ɓe juulay min an-nahari, ñalorma, 12 rak'atan, darɗe 12, lonto ko ɓe wowno juulude jemma kon. Rawahu Muslim, ngal dambugal ɗo en yi'i, ngal ɗo juuta, yiltoɗen, rewtoɗen ngal, kangal kadi haa ngal ɓowra, si naatanen dambugal hikkingal ngal. Wallahu a'la wa a'lam.